kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe ten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amadou e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon gonɗen hande ko ñalawma al asetta woni ko 15 lewru août hitande ujunnaji 2026 joni ɗo e Cincinnati e New York waktuji jeetati kikiɗi toon to Chicago e toon to Dallas ɓe goni ko waktuji jeeɗiɗi toon to Los Angeles mi jarata ko waktuji 5 toon to Joel ɓe goni joni ko minuit toon to Paris ko 2 heures du matin habruji moɗon e ɗemgal Pulaar ko fatewe ko siftinɗon tan ɗeɗo balɗe fof ne wayni ko diwan Ohio e Indiana e Kentucky en wayni woni koye toɓoji ɗi noon ko toɓoji gomiɗi toon to hirnangue États-Unis ɗiɗon toɓoji kadi balɗe garoje ɗe hawnaki en ɗamina kadi ma toɓoji ɗi kewdole ɗum noon e surtout diwan kamɓe ɗeɗo leyɗele tati kalaɗe Indiana Ohio en wonde kamɓe Kentucky toɓoji ɓennuɗi balɗe tati walla nayyi ɓennuɗe toɓoji ɗi mbaɗi mayɓe toon to Indiana tugnade hande service toppitiɗo ko fate météo ɓe mbi au moins ko famɗi fo yimɓe joyo maayi sibabude toɓoji mbaɗi toon soit ko kañumen wonko yani mumen walla ko galleji men jooli donc beeli ɗi mawɗi ɗi ganduɗa cengodirɗi e Cincinnati River kañumen fof ene wayno oɗo sadio ne keewi won galleji won naati hen e ndiyam tugnade kanko maire mo wuuro Indianapolis hono kanko biyeteɗo Joe Hogsett o wi wonde kadi wayno ko yimɓe maayi sibabude ɗiɗo toɓoji e kono ne wayno kadi yimɓe hewɓe kadi kañum e jawdi men fof dandama ha hande ne wayno ɗiɗo nokkuji wiide makko kadi ceertani ha hande rentinede pour wonde toɓoji goɗɗi nana gara ɗeɗo balɗe 6 garoje hawnaki toɓoji ko continta taw dartaki habruji men guiɗoɗen ko toon to Virginia tugnade kadi ko winda toon to CBS News pellodiral waɗi toon to University Virginia State University ngalɗo pellodira kadi ene wayno ko sibabu muɗum yimɓe heɓe gañima hen ko ɗum waɗi o sababu oɗo saha joni hono oɗon université o uddi dame makko ngalɗo pellodira ari kadi ko balɗe tan ko addi nde oɗo université ɗe ɗaminani uddita dame muɗum année scolaire ko wawi wonde ko tugnade hande kanko lieutenant James Lamb ɗum noon ko kanko woni mawɗo police toon to wuuro wiyetengo Chesterfield County wi wonde ken wayno ko oɗo saha joni on yimɓe hewɓe tumaɓe kañumen goni felluɓe tugnade hande rapport police koɓe ko yimɓe joyo gañima hen e ɓeɗon yimɓe joyo hen goto kam gañande muɗum ne ɓurti koni oɗo saha joni kalani ko fate ɓeɗo tumaɓe ko anda tan oɗo nokku fof nan udda kamɓe police eɓe no kontina yiilade ɓeɗon wiyaɓe ko kañum ha hande toon to États-Unis ne wani ko haalte oɗo porte avion biyeteɗo USS Lincoln gonɗe maayo joni ken abbo e 160 ñalawma ɗum noon ken ɓuura hitande tugnade hande ko haaltano ene wayno ko gurdam toon e oɗo bateau porte avion ko gurdam ene addani caɗele won militaire ji walla won navy ji wonɓe toon ha won hen mi mbiyene mbarta enen doga bateau enen jana ndiyam ɗum noon kadi ko sibabude sirka laaɓal natti wonde toon ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa en kamɓe américain ji oɗo sadio en kontina haalde haala muɗum ɗum oɗo bateau ɓooyi toon no fewi o ɓooyi kadi e mission ngaji ɗi fotani ɓoyri noon koye wonde fof ene wayno ko tugnade ko yalti hono kanko Donald Trump o namdonoma fati ɗum ɗo est ce que oɗo bateau biyete USS Lincoln no ɓooyani no fewi e maayo o ɓooyani mission mo woni kanko Donald Trump o wi feccinani ɓoyde ni ɗum noon fof kadi ene wayno addani jinnaɓe ɓeɗo sukaɓe wonɓe tan tagumi daddiɓe wonɓe e kaɗo laana mettinandemo kanko Donald Trump wiide wonde kan wayno ko o haaliri ɗiɗo haalluji tan ko par ce que ɓii ko ala hen e kadi mo jiida ala e ɓeɗo sukaɓe militaire uji wonɓe toon ko wawi woni fof e tugnade kadi ko ummi toon to Washington hono oɗo bateau USS Lincoln ene wayno woni koye lawol artude joni tugnade hande secrétaire navy ko haali kanko biyeteɗo Thiaw wonde ko ene wayno ko bateau hayso ɓooyi e ndiyam ene wayno woni koye mission muɗum donc ɓoynimo toon ko hawnaki nde fonno artude nde won gueɗe ni pawnoɗe e mabɓe taw kadi ko kanko tan bateau wawi wadde ɗum donc tugnade hande kanko baɗaɗo ɗon yo won secrétaire navy hono kanko biyeteɗo han Thiaw wonde USS Lincoln ene wayno woni koye artude lawol kono ene wayno bateau goɗɗo biyeteɗo USS Washington kañum woni koye lawol yaade lomtoyade mo mission ngaji gon toon ɗi surtout tan ɗeɗo laaɗi fof goni ko toon to maaji ɗe goɗɗani Iran no fewi ɗum noon ko haare kamɓe États-Unis ɓe jogui hakkude mabɓe Iran hande ko fatti États-Unis tugnade kadi gommi toon to département d'état kadi wonande yimɓe won Afghanistan naɓe kañumen koyemen arnoɓe ɗo e leydi ɗum noon ko sibabude kañumen darde wonde darino ene wallude e américain ji nde kaɓata toon to Afghanistan nde ene waɗi ɓeɗon Afghanistan naɓe hande ene waɗi kadi jogui kulol kañumen koye wata nawdede ɗum noon e nder hitande ujunaji ɗiɗi no gasi go ɗum noon ko caggal nde gouvernement makko kanko président Joe Biden nde yamiri wonde ko militaire ji gonnoɗe toon to Afghanistan fof yo jaltu ene wayno ko ɗum noon ko waɗa wonnode kamɓe américain ji ɓe kaɓatno toon kena bo e 160 ujunere neɗɗo waɗino ɗaɓɓani pour dañde visa ji arde ka Amérique sibabu ɓeɗo Afghanistan naɓe ko won hen ko ɓuuri hewde mabɓe ko waɗannoɓe firtannoɓe ɗemɗe mumen e ɗemgal anglais won hen kadi ko liggotonoɓe ko fate wallude militaire uji en ko fate karala kese ko fate kadi liggueyaji goɗɗi en wayno kañumen fof ko kullino mbiɗa wi wonde so keddima toon koko mbarete wayi donc ɗum waɗi e laamu makko kanko président Joe Biden ɓe mbawi wallude ko yimɓe hewɓe dañji visa ji arde to États-Unis kono ne wayno ko e laamu makko kanko Donald Trump ko ari ko surtout kadi caggal nde neɗɗo goto
wata Afghanistan jeeɗo e ɓeɗo Afghanistan naɓe kañum hoɗum wonno bonande toon to Washington o yene garduji en wayni ko kanko Donald Trump gouvernement makko nen continue wiide wonde ko kala ɓeɗo ittunoɓe toon to Afghanistan ala sago visa ji mumen mbaɗe révoqué ko wawi wonde fof en wayni ko kulol woni oɗo sadio ujira ɗum ɗon ha ono kamɓe immigration ene wayni kadi ɓe mbaɗi erreur donc erreur no kamɓe immigration ɓe mbaɗi kadi ko nangude oɗo João Balta professionnel jeeɗo toon Venezuela hono kanko wiyeteɗo Homero Calderon noon ene wayni ko professionnel joueur football kañum wonum joué équipe aji kewɗi toon to Venezuela Portugal Cyprus e ko sakiti ko kadi toon to Italie kono ene wayni ko kanko hoore makko omo jogui joom suudu makko omo jogui sukaɓe ɗiɗo taw ko américain en goto jaaro hitande goto jaaro duuɓi tati kanko hoore makko nanggano koye toon to Florida ene wayno o wonno koye lawol omo dongnoto caggal nde dongnoto nden ɗum noon ko lewru février ko nden caggal muɗum ene wayni ko kamɓe police toon to Florida ɗum noon ko Marion Kawni ɓe dartinimo ɓe dartinimo nde noon ɓe mbi wonde ko ala permis de conduire taw ko jeeya toon to Florida ene wayni oɗon sa département homeland sécurité haalde ko haalde NPR wi wonde ko ɗum nan nanguinimo kono ene wayni caggal muɗum kanko Molinat joom suudu kanko Calderon a wi wonde ken wayni ko joom galle muɗum ene jogui permis de conduire walla permis de conduire oɗo kadi ko permis de conduire international kono noon ene wayni ko kanko Calderon kadi ɗum waɗi caggal muɗum kanko hoore makko nelda toon to kassoji ɗi immigration donc guila nden o woni koye kasso ɗum noon e nder kongude département homeland sécurité mbi wonde ko omo joguino permission wonde ɗo États-Unis ha 2 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi kono noon e wayni ko caggal muɗum kanko hoore makko o ɓurtini gongol makko ɗo hen ɗum waɗi donc violation kono noon e wayni ko yiita en wayni ko kanko Calderon omo joguino demande uji ɗiɗi ɗi wanno en ɗiɗo demande uji fof wonno ɗum koye mois d'août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi hen demande goto ko kanko hoore makko ɓeydude kala permission makko heddade ɗo hen e leydi demande goɗɗo ko kadi koɓe mbiyata visa EB1A ɗum noon ko visa min ganduɗa joguiɓe karallagal ngal noon wawi wonde coftal ɓalli ene wawi wonde gandal ɗum noon pour heddade ɗo États-Unis ko wawi wonde foof ene wayni ko immigration kañum hoore mum violi luwaji immigration biɗe wonde ko tawde jomum ne jogui ɗiɗo kawuji gudditiɗi gonɗi toon to cuuɗi tribunal fotan nanguel oɗo sa kanko hoore makko mon woni toon to kasso toon to Georgia ko wawi woni ko toon to kasso toon to Georgia wuuro wiyeten ko Folkestone tungnaade ko joom suudu makko haali wi wonde koɓe wondi e makko ken wona 17 hitande kono noon meeɗani yiide kanko hoore makko mo woyso walla omo jogui sunare ha no wayi joni ni donc no firti wonde ko oɗo sa joni ɗo woni ɗo ko puɗɗude tampude wadde remtoon ɗiɗon kassuji habaruji men États-Unis hande tugnade kadi ko mi toon to journal biyeteɗo NBC News hono kamɓe parti démocrate en ɗum États-Unis ene wayno oɗo sa joni ɓe pelliti ƴeftude ono fate campagne mabɓe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeetati holto ɓe gudditirta ɗum tugnade ko winda toon e journal ene wayno Caroline du Sud ɓe puddoto ko convention mabɓe ɗum noon caggal nde haaluji kewɗi ba nanodiraɗe to ñande samedi nde toon to Texas kamɓe comité oɗo gardiɗo parti démocratique wi wonde ko ene wayno ko Caroline du Sud woni nokku mo ganduɗa ene moɓe ƴeftata Caroline du Sud noon ko nokku ɓurɗo wadde yimɓe surtout africain ji américain ji ɗum noon ɓaleɓe américain ji ɗo e leydi caggal muɗum ɓe mbi ko rewata e oɗon état ko Nevada e ɗum noon kadi e Nevada kañum hoore waɗi yimɓe hewɓe origine men ko espagnol en walla latino en wonɓe toon yimɓe ɓe ganduɗa joguiɓe intérêt parti démocrate ko rewe ɗe ɗon kadi ene wayno ko New Hampshire e New Mexico ene wonde Michigan ene wonde Virginia ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni kamɓe parti démocrate e andaka taw no foti candidat ji jogori wadde kono ene wayno ko campagne o so fuɗɗima kam convention ko toon jogori wadde toon to Caroline du Sud hande toon to Washington nade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo MS Now ene wayno ko kanko Donald Trump hakkude makko ɓi ko gorko biyeteɗo Baron o ene wayno ko cehilagal ala ɗon tugnade hande koɓe journal o haalti ene wayno ko caggal nde kanko Melanie gonnoɗo assistant makko kañum hoɗumde yel haalti won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en kanko Donald Trump ene wayno ko toppitaki hono Baron ene wayno kadi ene wayno toon to Maison Blanche to Baron nde Baron wonno toon nde ɗum noon koye manda makko gadon ndenta Baron yaare duuɓi 5 ene wayno ko kaɗɗo Baron kala ko wiyete tatuji ko wadde nati e ɓandu mum yarde walla jawinde toon to Maison Blanche ɗum noon wonande mo ko surtout kanko Baron ko wawi won fof e kolla kadi wayno ko kanko Melanie kanko tan woni yimmiraɗo ɓurnoɗo toppitade ko fati oɗo suku gorko ɗum noon ene wayno ko ngal ɗon cehilagal continue wasi won wiyede wonde ko kanko Donald Trump ene wayno ko wattani haqqille makko e oɗo suku gorko kono noon e wayno ko haysinde ɗum ɗo foof woodi nde continue wade noon caggal ko mawni ko kanko Baron o hollama laabi kewɗi kanko hoore makko mo tawe événement ji ɗum noon tan wonde jinnam makko kamɓe ɗiɗi ko wawi wonde foof ene wayno ko wiya wonde cukako makko o mawniri ko tawa mo pa kanko hoore makko tan woni banggue makko o ala mo josodira ala e goto surtout ko fate hakkude makko e Donald Trump habaruji men international ko toon to Mauritanie jaharen aljuma min ɗo 14 lewru août hono yimɓe tato ko taw ko jeeyaɓe e fedde wiyeten ira ñawama toon to Mauritanie pour yo jokke ken wonde duuɓi 4 e kassuji ɗum ɗo fof ko sibabunde e wiide mabɓe kadi wonde ko ɓeeɗo en won gueɗe ɗe mbaɗi ko gueɗe viol de constitution ko wawi wonde ko tribunal pénal gonɗo toon to Nouakchott banggue rewo ene wayno ko ñande alhamisa 13 lewru août kañum hoore mum ene wayno ko wawi ñawde ɓeeɗo en jeeyaɓe ira pour wiide yo cokko duuɓi 4 tribunal o kadi ene wayno kañum hoore mum felliti kadi wi wonde ko yimɓe tato woɗɓe kañumen
men nangdinoɓe mabɓe en wayno goppi ɗumen ɗum ɗo fuɗɗi ko gila lewru février hitande ujunnaji nogas jeegom taw ɗum noon ko caggal nde ira kañum hoore mum wi wonde ko won gueɗe ɗe yiiti ɗum noon ko fate kalfandi toon to Mauritanie ndeɗo fedde wiyeten ira aɓete toon ko toon to Mauritanie pour a hadde kala ko woni kalfandi tugnade journal biyeteɗo Al Akhbar ko ɗum waɗi ɓeɗo nanga ko wawi woni fof ene wani ko ndeɗo ñawore kadi ari koye climat musɗo gonɗo toon to Mauritanie taw ko kamɓe yimɓe jaaɓe ira et surtout kadi ɓe jogui ɗeɗon caɗele ndeɗo fedde haɓetende fate haqqe pour ko fate kala ko woni kalfandi to ummo toon to Mauritanie ene wayno ardi ɗum ko kanko opposant e kanko kadi député Biranda Abeid tugnade hande article o ken haali mbi wonde ko oɗo organisation biyeteɗo ira ene haaɓe toon to Mauritanie joni ma ɓuur duuɓi sappo pour hadde esclavage kala caɗele ina maadi jaɓeteɗe toon to Mauritanie hande toon to Mauritanie hôpital goto cardiologue udditi toon to Nouakchott ene wayno hôpital o fuɗɗimi liggueji mum ɗum noon ko tugnade ko yaltiñande sappo e tati lewru août hono kanko ko professeur Abdallah Bichar wi wonde ko centre militaire cardiologie ene wayno udditi dame muɗum toon to Nouakchott oy donc ene wayni ko oɗon centre e nder konguɗi ɗo haali ene rokka service aji nodduɗi karallagal no fewi surtout pour ƴewde kala ko fate ñawuji e safrude ɗum taw ko ñawuji pate ɓerde ko wawi wonde fof kanko Bichar o ɓeydi hen kadi wi wonde ko oɗo centre ma ɓeydu kadi safruji kewɗi safruji kadi surtout ma wallu kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa parɗe kala probléme ɓerɗe ɗe gonno kadi jogui kadi kala kaɓirɗe kewɗe ɗe ganduɗa bawɗe loskude e yiide won gueɗe won patuɗe e ɓerde e taw kadi oɗo nokkude ene waɗi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa bawɗe sohlede ko fate safruji e ɓerde wawi wonde fof ene wayno ko kanko Bachir o wi wonde ko oɗo hôpital kadi walla oɗo nokku cafro ko fate ɓerde wonde ɗum kadi e hakkude wuuro ɗum toon to Nouakchott e ɗum kadi ma wallu yimɓe ɓe ganduɗa safrotoɓe e surtout kadi taw kadi ne ɓaadi ɗumen ɗo ɗum noon kadi ko oɗo hôpital ko centre militaire cardiologique toon to funangue ɓaɗiɗi tugnade kadi ko yimde toon to journal Washington Post hono kamɓe leyɗele arabe won hen ene jeeya hen hono kamɓe Arabie Saoudite ene jeeya hen Qatar ene jeeya hen Bahrain ene jeeya hen kadi hono leyɗele goɗɗe ko wayno Jordanie ɓe puɗɗima jogade ɓe puɗɗima oɗo saha joni hullude habre mabɓe ne ɓe jogani contre États-Unis par ce que e wiide mabɓe kadi koɓe noɓe pamiri wonde ko États-Unis oɗo saha joni ala tinare nde waɗi pour surtout ƴewde beele caɗele gonɗe toon to Moyen-Orient ene natta ala kilifagal ngal waɗi haaldude e yimɓeɓe habarɓe surtout kamɓe Iran surtout ɓeɗo leyɗele nde ganduɗa base uji américain ɓuuri mawni ko toon goni ɓe mbi wonde ko ne wayno ko oɗo saha joni il faut ko ɓe ƴeewa peeje goɗɗe no mbaɗata ɗum noon kadi ko hawnaki ko kamɓe koye mabɓe kamɓe leyɗele gonɗe toon ɗe wadde pelle mabɓe walla kamɓe koye mabɓe ƴeewde kadi hol peeje goni ko teskita tan e ko sakiti ko hono leyɗele tati hono kamɓe Arabie Saoudite kamɓe Turquie e Pakistan mbawino dañde nanodiral pamodiral hakkude mabɓe wiide wonde koye ɓe jogui ko wiyete pak kala goto e ɗeɗo leyɗele janaɗe ne wayno ko kamɓe ɓeytoɗe leyɗele fof mabɓe jop ɗum noon sibabude kamɓe ɗeɗo leyɗele gonɗe toon to golfe koɓe kalata oɗo saha joni wonde ko kamɓe Iran ene wayno ko kamɓe Israël e kamɓe États-Unis ɓe puɗɗima guerre ɓe donki yo gasnu ɓe donki kadi dañde kamɓe koye mabɓe ni holno ɓe dañiri peeje diplomatique haɓe kalda Iran pour bel e har nden nat e wiide mabɓe kadi ko Iran en continue bombardaɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele taw kadi hay ko États-Unis jogino pour que ne wallaɓe ko ene wayno ɗum ala hono ko wawi wonde foof ene wayno oɗo saha joni ɓe kolli habre mabɓe no fewi kamɓe ɗe leyɗele tugnade noon e ko yalti ko sakkiti ko hono kanko prince Mohammed Ben Salman o wawino kanko hoore makko fottude gardiɗo armée américaine gonɗo toon to Moyen-Orient sitcom e kadi ɓe mbawi haalde gueɗe kewɗe ko fate ɗum ɗon siftinde ɗon tan ko ene wayni ko kamɓe CENTCOM gardiɗo mo kañum hoore mum e kanko chef d'état major mo leydi États-Unis ɓe mbaɗino ɗaɓɓade fadde Donald Trump pour wonde ko kala gueɗe ɗe mbaɗata haareji ɗi mbaɗata toon to Iran ɗi yo darta ɗum noon ɓuuri moƴƴude koɓe ƴeewa peeje goɗɗe noɓe bombiri Iran walla noɓe kaldiri Iran kono noon koɓe mbaɗata ko oɗo saha joni marsani ko kamɓe Iran kadi ene wayno ko ñalawma kadi ɓe mbawi kadi bombardude laana goto kadi ko rewna ko to cirtol Hormuz laana ka kadi e wiide mabɓe ɓe waɗi ɓe bombarde ɗum ko sibabude kamɓe Israël men continue bombarde toon to Liban ɗum ɗon noon bombardude toon to Liban noon ko gueɗe jeenoɗe e nanodiral ciñinide ngal kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ɓe ciñino ko fati holko ko dennete haareji toon to Moyen-Orient kono noon kadi e nder konguɗi jaltuɗi ummade toon to Iran en mbi wonde ko guddidgol cirtol Hormuz ngol kamɓe Iran ɓe continue mbiya ko wuddi kamɓe États-Unis ɓe continue mbiya ko kamɓe jogui contrôle donc Iran wi e guddidgol ngol ɗo cirtol Hormuz fawi tan koye Amérique kañum hoore mum jabde ɗoftade toɓɓe sappo e joyyi kamɓe Iran ɓe pawi pour condition ngaji il faut que États-Unis jaɓa respecte ɗum ɗon so ɗum respectaki ene wayno ko ngol ɗon cirtol uddittaki ko wawi wonde foof ene wayno oɗo saha joni ala kaldigal ene woodi hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ene wayno ko tugnade hande ko famami wonde ko kamɓe Iran e wonɓe kaldata indirect pour ko fatende ɗo ari États-Unis kañum hoore mum kadi wonɓe haaldata indirectement ko fatende ɗo ari kono noon kam kaldigal direct wodani oɗo saha joni kam hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran
habruji men toon to Sénégal tungnaade kadi communiqué gumiiɗo toon to gardingo leydi Sénégal hono kanko Bachir Diomaye Faye ɗum noon gardiɗo leydi Sénégal en wayno ko à partir de haseɗa hannde wiya wonde ko woni koye ɗanngal ngal noon ko ɗanngal kertingal ɗum noon ko ɗanngal privé e kadi en wayno ko communiqué o haalani holto yahata e hol kadi hol nde o artata kanko hoore makko ko wawi wonde fof en wayno koɓe mbi wonde ko communiqué o wi wonde ko so tawi o arti gartugol makko kadi no hawnaki activité ji makko so ɓamti ligguey makko en ɗum noon agenda makko présidentiel ma habroy no heewi waɗirede ni henna taw habra ɗum kadi ko service aji gonɗi toon to gardingo leydi Sénégal ko hunde kadi yaltude communiqué jaltuɗo hannde samedi hannde 15 lewru août hitande ujunaje ɗiɗi nogas jeegom toon to Nigéria en woni ko haare waɗino toon ɗum noon ko hakkunde leƴƴi kumbari e fulɓe wonɓe toon to wuuro wiyetengo kokoli noon woni koye nokku gouvernement local gonɗo toon to Borgu ɗum noon ko banggue hirnangue Niger ɗum noon koye nder leydi Nigéria tungnade hannde habaruji ɗi kamɓe agence France ɓe reporti ɓe mbi donc état Niger ɗum noon ko région gonɗo toon to e nder Nigéria ɓe mbi kadi ko nokku jaaƴo no feewi woni kadi ko banggue rewo hirnangue Nigéria e kadi ene wayno ko ɗiɗo duuɓi fof ko pelle wujjoɓe surtout jawdi goni ɗum noon ko ɓeɗon kadi mbiyete ko bandiji ɓeɗon kadi so gari en mbara yimɓe hewɓe jeeyaɓe ɗiɗon communauté ji gonɗi toon gonɗum donc gonɗi toon e ɗeɗon guuri ɗiɗo duuɓi noon tungnana hannde koɓe kaali ɓe mbi ko yimɓe taw ko groupe aji jihadiste en tinno arde toon joni kena boye duuɓi 17 banggue rewo funnangue leydi ndi e ɗum kadi ene wayno kadi ɗum ɗo fof kadi koye état Niger o donc Niger no ɓe mbirni ko région mawɗo gonɗo toon to Nigéria tungnade ko waɗi ñande aljuma nde en wayno ko communauté ji ɗiɗo en kaalaɗo ɗo en ɗum noon ko wuuro wiyeten kokoli mbawino habde toon ɗum noon ko yimɓe wiyeteɓe innirteɓe ko wiyete kambari e kamɓe fulɓe wonɓe toon ɓe donc ko famɗi foof yimɓe nogas maayi hen ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko Jafar Mohamed député circonscription Borgu donc o hohoɓe jeeyaɓe e laamu local gonɗo toon Borgu e wi wonde ko confirme kadi wi wonde ko o haali wi wonde ko gonga ndeɗo bonnande waɗi e kadi ene wayno ko wawi kanko hoore makko yamirde dadiɓe yo garton e oɗon région pour wawde wallude ɓe deñude ɗiɗo fitnaji toon to Liban sin tunanade hannde ko kamɓe radio France international haali ɗum no version française ɓe mbi au moins ko famɓe fof yimɓe jeeyanaɓe maayi toon ɗum noon ko caggal nde kamɓe Israël naaɓe ɓe mbeɗi toon kadi de bomboji ɗum noon ñande samedi hannde ɗum noon banggue worgo Liban siftini toon ko oɗon banggue kadi ko nokku mo ganduɗa en kamɓe Iran ɓe mbi ene jeeyano e kaldigal walla nanodiral garnogal hakkude mabɓe kamɓe États-Unis wonde Israël yo nattu wadde ɗum ɗon en kaalino habaruji men to ɓennuɗi wonde ko sibabu ɗum ɗon kamɓe Iran aussi puɗɗima hannde bombardude walla fellude won laaɗe won gonɗe toon e cirtongol ko wonde fof ene wayno ko woni ɓeɗo yimɓe mbara ko sibabude avion ngaji Israël jani pelli toon bombardé toon galle ɗum noon wuuro wongo toon to wiyeten Ansar yimɓe ɗiɗo woɗɓe kadi maayi koye bombardement ji mabɓe toon to wiyete wuuro wiyeten Darel Al Zahrani ɗum noon ko haalɗum ko agence mabɓe national toppiti ko fate e habaruji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko premier ministre mo leydi Liban Nawaf Salam ene wayno ko o holli métere makko e surtout ɗiɗo attaque uji o riwti Israël ko haalata ko wi wonde kene wayno kañum hoɗum toɓɓuno ko militaire uji walla ko yimɓe wat boniyankoɓe ɓe haɓata ko wawi wonde fof wi wonde ko ɓeɗo yimɓe mayɓe toon sibabude bonande Israël e ɗum noon to wuuro wiyeten ko Ansar wona militaire uji wona yimɓe dadiɓe wona yimɓe kadi haɓannoɓe wonno hen ko sukaɓe e rewɓe en wayno ko mbara ɗum noon kadi ko hunde no fotani wonde kanko Nawaf Salam o windi ɗum siftinde on kadi ko kamɓe Israël koɓe saliɓe kadi nanodiral walla jaɓodiral ngol kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi jam dañira toon to Gaza ɗum noon ko kamɓe Israël noɓe jaltir toon kono noon ko siftinde on kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo leydi Israël en wayno ko cali ɗum ɗon loppet ɗum noon kadi ko hunde oɗo sa joni enen ɓeydo wonde caɗele ɗi ganduɗa kamɓe Israël ɓe jogori dañde hakkude mabɓe États-Unis saabu e Donald Trump e wiide muɗum ɗum ɗo fof ko kanko Benjamin Netanyahu omona tiiɗo hoore omo bonna nanodiral kamɓe États-Unis ɓe ciññini e Iran walla mo bonna yakare adunde no jogui pour no jam dañira toon to Moyen-Orient musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam